بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير أبيت وفي الفؤاد جراح وأسرى تقيض مضاجعي فأنا الأسير يحاصرني شعور الذل لما أرى الأبطال كب لهم حقير سجين يا إلهي دون ذنب سوى عزم يواجههم نفير إلهي قد بكيت دما عليهم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى: ومعنى يعبدون يوحدون، وأعظم ما أمر الله به التوحيد، وهو إفراد الله بالعبادة، وأعظم ما نهى عنه الشرك، وهو دعوة غيره معه. والدليل قوله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا إلى آخر الآيات. deriraɓe haa ɗo darinoɗen haa darsere meɗen salinde jawmu deftere o wolwani en no diina makka ka jawmirawo subhanahu wa taala o jippini do annabi ibrahim alayhissalam, bana o jippini no diina man haa annabo en salinoɓe, e ɗum diina ka jawmirawo jippini haa annabijo meɗen muhammad sallllahu alayhi wa sallam. diina kan kanka kan wiyete miilika accani hawtango jawmirawo subhanahu wa taala, ɗum diina tawhidi. haa ɗon man ɗo woodi dalila ka jannguɗen no haa darsere salinde. diina ka ɗo man ɗo ɗum diina ka allah umri yimɓe pat. allah cenɗo wiyata haa nder deftere maako teddunde: wama halaktu ljinna wal insa illa liyabudun ma uridu minhum min risqin wama uridu an yutimun. jawmirawo wiyata: mi tagayi ɓiɓɓe adama en ɓe ginnaji sey ngam ɗum rewanmi, e mi yiɗa her maɓɓe kamɓe man ɗo mi diskanmi, mi yiɗa her maɓɓe bo ɓe ñamnanmi. ha aya man jawmirawo wi illa liyabudun. ko wiyete mana yabudun ha aya ɗo kanjum jawmu deftere o wiyata ha ɗo: wa mana yabudun yuwahidun. ko nufa ɓe mana yabudun, ɓe ndewanmi ɗo, ɓe goɗitinanmi her dewal jawmirawo subhanahu wa taala. kala dewal ngal ɓe kuwata pat ɓe pirritantangal ga e jawmirawo subhanahu wa taala. jawmu deftere wiyata: wa a'zamu ma amara allahu bihi tawhid, wa huwa ifradu llahi bil ibada, wa a'zamu ma amara allahu bihi. ɓurdan ɗum mawnugo ko jawmirawo umri ɗum foti goɗɗo o waɗa ƴamol haa dow duniya ɗo, ɗum hunde nde ɓurande mawnugo nde allah umri ɗum, ɗum hunde nde jawmirawo ɓurata yidgo haa dow duniya ɗo. o wi ɗum tawhidi. tawhidi kanjum wiyete woɗitingo allah subhanahu wa taala. haa ɗo man o wi: wa huwa ifradu llahi bil ibada. kanjum wiyete wajjiɗingo jawmirawo subhanahu wa taala be dewal. tawhidi ɗum ko hollata kanjum man ɗum ɓurdan de pat teddugo jawmirawo nde o neli annabijo sallllahu alayhi wa sallama ha makka. annabijo o jooɗi ha makka man ko dillata duuɓi 13 kam fuu. ayaji hijju, ayaji zakka, ayaji suumaye, ayaji julde, ayaji kaɗan ɗe jeenu ɗeɗo man kam fuu ɗe jippaki wakkati majum. ko annabijo wiyata yimɓe man kam fuu: qulu la ilaha illa llah tuflihu. mbi'e kalimawol la ilaha illa allahu ngolɗo tinoɗon, ngam tinoɗon ha jawmirawo subhanahu wa taala. amma heferɓe kamɓe man ɓe cali jabgo haala man, ngam ɓe andi ko wiyete haqiqa kalimawol majum. ɓe mbiyata: a ja'ala al alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. reweteɓe ɗuɗɓe ɓe ndewata ha nder suudu kaaba ɗo fuu annabijo muhammadu wartira ɓe deweteɗo goto
ɗum ɗo man kam ɗum hunde bo kaye fiire jamu joɗago annabijo man ha makka duuɓi 13 disde nde ɗo ɓurna wato ƴewnandu ha lawol allah man kam pat o salini ɗum ha makka man fuu disde man kam fuu ko ɓe ewnoto yimɓe ha muɗum tawhidi ngam hollugo tawhidi man ɗo to sakkake ha dewal man nden ngal fuɗɗata saha goo dewe luttuɗe man kam fuu en ɗon dokka tum mbiyen ko ɗum nandi bana suudu ndun marndu fondation suudu to ndu wala fondation wala e ndu daro dewe luttuɗe man ɗo kanje ɗen gonata dow tawhidi woɗitingo allah ɗo bo kanum wonata less kanum woni asas kanjum woni caɓɓawal to tawhidi ɓi adama man ɗo laaɓay ɗo allah cenɗo kanum man ɗo yangitan ɓi adama dewal ngal o huwi fuu dewal man ngal jeyita goɗɗo ha yeeso allah amma to ɓe liŋi ɓe tawi tawhidi ɓi adama ɗo laaɓɗum ko woodi gedde goɗɗe ɗe o mari ko luuti shirku ko woodi ha o rammiɗi ha dewe luttuɗe allah yafotomo ɓe sababu laaɓgo tawhidi maako har ɗo jamu deftere kanjum o wi hunde ɓuranne mawnugo ha duniya ɗo nde allah ceniɗo o umri jeyaɓe maako kanjum wiyete tawhidi ko woni tawhidi bo kanjum wiyete ɓi adama o wajjiɗina allah ɓe dewal o woɗitina allah ɓe dewal dow majum jawmirawo neli kala annabo en fuu jawmirawo wi ha nder deftere maako teddunde walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudu llaha wajtanibu ttahut haqiqa min neli her kala ummatore fuu nulaɓe saliɓe man ɗo pat to ɓe ngari her ummatoje maɓɓe ko ɓe mbiyata ummatoje man ɗo ndewe jawmirawo e luncite rewgo ko wiyete ɗangut kala ko luuti allah mo padi wiyete ɗangut kala hunde nden to nde rewama gaye allah kayre man nde wiyete ɗangut fotan ɗum ɓi adama fotan ɗum leggal fotan ɗum hayre kala hunde to nde luuti allah ɗum malaikajo ɗum annabojo kanjum man kam fuu ɗum wiyete ɗangut ɗum wiyete bo lawɗu annabo en ɗo dow kalimawol ngol ɗo ɓe gardi kalimawol tawhidi man ngam magol asamanji ɓe lesdi ɗo dari annabijo sallllahu alayhi wa sallama o wiyata kanko man o umrama o haɓa ɓe yimɓe o hona yimɓe sey to yimɓe man ɗo ɓe ceedake deweteɗo ɓe gonga hakkunde asamanji ɓe lesdi ɗo wala sey jawmirawo subhanahu wa taala kalimawol ngol ɗo sey kam gongol artagol sakko hiddego dewal ɓi adama kanum man saho jawmirawo jaɓa ngal ɓi adama mara ko mari fuu o mara sumayeje to o yiɗi o mara zakkaji o mara sadakaji o mara hijjuji o hijja no yiɗi pat to temerre to ujunere no yiɗi fuu amma to tawhidi maako ɗo laaɓay o sakkay tawhidi ɗo ha nder ɓernde maako ɗum wangay ha kuuɗe maako tawhidi man wangay ha boliɗe maako kuuɗe man ɗeɗo pat ɗe nafatamo yeeso jawmirawo subhanahu wa taala kanjum ɓi adama o lorto o ƴamto hoore maako hunde ɓurdande mawnugo nde jawmirawo umri nde kam oɗon yakkikini nde oɗon tabitini nde ha ngenam maako na to oɗon mari hunde majum ɗo kam o yetta allah subhanahu wa taala o toro jawmirawo subhanahu wa taala tabitinamo dow tawhidi man e to o liŋi o tawi tawhidi maako man ɗo woodi ko laaɓay her muɗum ɗo man bo o toro jawmirawo subhanahu wa taala tabitinamo dow tawhidi man lornamo dow laawol ngol gonga modiɓɓe tawhid nde ɓe ngari e bolwanan tawhidi ɓe mbi tawhidi ɗo sendo geɓe tati ni kanna en paami ha ɗo hunde ɓurdande mawnugo nde jawmirawo umri ha dow duniya ɗo kayre nden wiyete tawhidi man hoore muɗum ɗo modiɓɓe nde ndaari ayaji garde ha alqur'an ɓe ndaari hadiseji garɗi ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe ndaari konngudi garɗi ha konngudi modiɓɓe ɓe gurtini tawhidi man ɗo ɗo sendo geɓe tati yeɓre arande nder geɓe tawhidi woodi ko wiyete tawhidu rububiya woɗitingo allah ngal wuttudu rububinkeku maako wa huwa ifradullahi bi afalihi subhana kanjum wiyete ɓi adama o wajjiɗina allah o woɗitina allah ngal wuttudu kuuɗe mum kuuɗe ɗe allah huwi ɗo ɓi adama o andita allah on waɗi ɗe wala kawtuɗo ɓe allah ha waɗgo kuuɗe majum kuuɗe ɗe jawmirawo waɗi misalu man bana taggo asamanji be lesdi taggo ɓiɓɓe adama en taggo ko guiyeten ɗo fuu taga ɗum ɗo man ɗo fuu allah on tagi ɗum feere muɗum ɓi adama waɗa ɗum ha nder ɓernde maako kuuɗe maako bo kolla allah on tagi allah on yeɗitinta allah on maynata allah on riskata allah on talkininta allah laamata allah teddinta allah wustata ɗum man kam pat ɗum nasan nder yeɓre arande nder geɓe tawhidu rububiya modi ɓe mbi yeɓre nde kam ɓurna ɓiɓɓe adama en fuu ɗon nuɗɗini yeɓre majum hatta ko heferɓe kamɓe man ɓe ɗon jaɓi yeɓre man
a ƴaman kefere ɗum moy tagi asamanji ɓe lesdi o wiyatama masalan lawru ndu o rewata ɗo kayru ɗum tagi asamanji ɓe lesdi a tawan goɗɗo ƴamamo ɗum moy yeɗitinta mo riskata oɗo yakkikini allah on watta ɗum julɓe luuray ha ɗum kam dalila majum jawmirawo wiyata wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna allah to a ƴami heferɓe makka ɗo ɗum moy tagi asamanji ɓe lesdi jawabu man kam ɓe mbiyan allah on tagi ɗum ɓe mbiyata labbiɗi ɓe ndewata ɗo kanji ɗin tagi asamanji ɓe lesdi ɓe mbi herɗo ɓi adama to wari wolwanani yimɓe haala tawhid ta o suklira hoore maako ɓe yeɓre arande nde jamu ngam yeɓre arande nde kam ɓurna yimɓe fuu luuray ha maare wala julɗo mo anda yeɓre majum wala julɗo mo yakkikinayde wala ko yimɓe noon bo wala jankirɗo nde sey seeɗa nder yimɓe ɓe limti bana firaun kanum man yankiri ngam o wi kanko wiyete taɗɗo kanko wiyete deweteɗo ɓe mbi bana namrudu nder yimɓe yankirɓe bana ɗabaiyun ɗo ɗum yimɓe falasifa en bana yimɓe philosophe en ɓe mbi kamɓe ɓen yankiri yeɓre ngal wuttudu taggo tawhidu rububiya amma ko kamɓe man bo to ɓe jankiri ɗum be ɗemɗe maɓɓe amma nafsuji maɓɓe ɓe ɓerɗe maɓɓe kam ɗo tabitini wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwan jawmirawo wiyata ɓe nguli kam amma nafsuji maɓɓe tabitini haala man ha nder ɓerɗe toon firauna man ɓe tokkiɓe firauna fo yeɓre ɗiɗaɓre kayre nden ɓurata himmiɗinago ha geɓe tawhidul uluhiya woɗitingo jawmirawo ngal wuttudu uluhinkeku jawmirawo wa huwa ifradullahi bi af'ali ibadihi ha to kam mbiɗen woɗitingo allah ɓe kuuɗe mum kanum amma ha ɗo woɗitina allah ɓe kuuɗe jeyaɓe maako ɗe kuweten bana julgo ba suumago ba ittugo zakka ba sadaka bana hirsugo ba yiɗitorago e noon bana dewe luttuɗe man fuu ɓi adama kanko man o woɗitina allah ha dewe majum ɓe mbi yeɓre nde ɗo kayre nden ɓurata himmiɗinago ha geɓe tawhid tati kayre nden wiyete laawol ngol annabo en fuu ewni yimɓe here muɗum annabo en to ɓe ngari ha yimɓe maɓɓe ɓe mbiyata ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayru hey yimɓe am ndewe allah walana on ko luuti deweteɗo ko luuti allah wala deweteɗo ko luuti jawmirawo subhanahu wa taala annabo en ɓe caliniri ngendam maɓɓe pat dow wolwango ummatore dow yeɓre nde ɗo e yimɓe bo to ngari bolwanan haala tawhidi cuklogal wuttudu yeɓre nde ɗo ha geɓe tawhidi ngam yeɓre man nde ɗo to ɓi adama haɓɓaknaki tabbitinide huyinde o hisata yeeso allah to yiɗi o andita allah tagi allah yeɗindinta allah maynata allah riskata amma to o lattaki to woodi ko waɗimo o yiditortako allah o hirsanta allah o toratako allah o yahana buude en ko nandi e majum andugo ma ko allah tagi allah yeɗitinta ɗo kanjum man ɗum nafatamo ngam yeɓre tawhidi ɗiɗaɓre man ɗo kayre nden ɓurata tabititgo kayre nden ɓurata himmiɗinago ha jawmirawo subhanahu wa taala yeɓre tataɓre kayre nden wiyete tawhidul asma'i wa sifat woɗitingo jawmirawo ngal wuttudu inɗe maako ɓe sifaji maako kanjum wiyete ɓi adama julɗo o haɓɓa ha nder ɓernde maako o yakkikina ha ɓernde maako kaɓɓol catugol o tabitina allah o oɗon mari inɗe boɗɗe oɗon mari bo sifaji boɗɗi sifaji allah man bo jadanɗi ɓe zati maako sifaji allah sifaji man ɗi nandayi ɓe sifaji tagi fooji nder sifaji allah bana jawmirawo subhanahu wa taala kanko man o ɓocake ha dow al arshi jawmirawo wiyata arrahmanu ala al arshi stawa jawmirawo o ɓocake ha dow al arshi ɓi adama julɗo jaɓa ɗum ha nder ɓernde muɗum yakkikina ɗum amma o ƴamatano jawmirawo ɓocori nder sifaji jawmirawo subhanahu wa taala jawmirawo o yerdoto jeyaɓe maako o tikkanan jeyaɓe maako kanum en man ɓe kuwata ko jawmirawo umri ɓe jawmirawo wiyata ha nder deftere maako radiyallahu anhum wa radu an allah cenɗo nde o wari wolwanan sahaba en o wiyata jawmirawo yerdake her maɓɓe ɓe gerdake allah haɗo allah o tabitinani hoore maako sifa nder sifaji maako sifa man kanu wiyete yerduye ɓi adama julɗo jaɓa ha nder ɓernde muɗum allah yerdoto jeyaɓe maako o tikkanan jeyaɓe maako jawmirawo subhanahu wa taala kanko man ɗo o yiɗan jeyaɓe maako o muuyan ɗo pat nder sifaji allah o woodi bawɗe jawmirawo man o woodi sifaji ɗuɗɗi o yogamaji gadduɗen amma dammuɗum man julɗo ko yakkikinta nder ɓernde mum to o yaali sifa nder sifaji allah ɗo o salinani bana o tawi ta o tawtida
ta o tawtida ko nufiɗen ɓe tawtidirgo ɗo ba jawmirawo wi ha nder deftere muɗum teddude wa qalat lyahudu yadullahi maglula yahuda en ɓe mbi ɓe hallugo maɓɓe needi ɓe ngala needi be allah ɓe mbi juuɗe jawmirawo lunduɗe bi mana allah ceɗɗo ndiŋajo ɓe tuman jawmirawo ndiŋare jawmirawo gullat aydihim juuɗe maɓɓe ɗen wiyete lunduɗe bal yadahu mabsudatan juuɗe allah ɗiɗi ɗo kanje man ɗe ɗon be'iti jawmirawo ɗo hokka jeyaɓe muɗum ba o muyi hokkugo margo juuɗe ɗo ɗum sifa nder sifaji allah julɗo o yakkikina ɗo allah woodi jungo amma jungo man ngo nandayi ɓe juuɗe tagefoji o warata o yaala aya man ha o fassira ka o waɗa ta'wil bana wiɗen tawtiɗitgo to o yaali o yadullahi o wiya masalan enɗam allah malla bo o fassira yadullahi qudratullah bawɗe allah ni noon o saaɗo allah on o tabitinani hoore mako ɗume derraɓe o woodi juuɗe e ɓi adama to wari bo fassira ɗum ba ɗum wayi man noon nuɗɗina ɗum ƴamata no sifa majum wayi nder sifaji allah allah o waran ñalade dargal allah cenɗo wi wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan jawma wari ñalade dargal ha hiito hakkude jeyaɓe ɗo ɓe malaika en bo ngari saffuji saffuji allah o tabitinani hoore mako wargo ñalade dargal man garki bo jadanki ɓe zati jawmirawo subhanahu wa taala sifaji man ɗi ɗuɗɗi dammuɗum man kam julɗo o jaɓa allah woodi inde boɗɗe o woodi bo sifaji boɗɗi ɓi adama o jaɓa ɗum o yakkikina ɗum ha nder ɓerɗe mako ha nder ɓernde mako ɗo yeɓre geɓe tawhidi geɓe ɗeɗo tati e limtuɗen mbiɗen tawhidul rububiya tawhidul uluhiya tawhidul asma'i wa sifat amma mbiɗen yeɓre ɓurdande himmiɗinago ha geɓe tawhidi man tati ɗo tawhidul uluhiya e ɗum yeɓre nde nde heferɓe ɓe julɓe pat ɗo kawti ɗon nuɗɗini nde mbiɗen yeɓre arande kayre nden wiyete tawhid arrububiya to ɓi adama wari wolwanan yimɓe bo sukloro kanum man ɓe wolwango yimɓe ngal tawhid al uluhiya jawmu deftere wi wa adamu ma naha anhu ashirk wa huwa dawatu gayrihi maa foti ɓi adama o waɗa jamol jotta kam en andi hunde ɓurdande mawnugo nde allah umri ka tawhidi en paami bo ɗume wiyete haqiqa tawhidi e tawhidi man ɗume wiyete ɓural mum ɗume wiyete teddugo muɗum be mawnugo mum foti goɗɗo waɗa jamol e ɗume wiyete ɓurdan ɗum mawnugo ko allah haɗi bo en nani jotta kam ɓurdan ɗum mawnugo ko allah umri e ɗume wiyete ɓurdan ɗum mawnugo hallugo ko jawmirawo subhanahu wa taala o haɗi o wi haɗo wa adamu ma naha anhu shirk ɓurdan ɗum mawnugo ko jawmirawo haɗi her muɗo shirku hawtango allah o wi wa huwa dawatu gayrihi maa kanjum wiyete rewgo allah hawtamo be tana mako ha to kana mbiyen woɗitina allah feere muɗum kanjum woni tawhidi haɗo bo hunde ɓurdande mawnugo nde allah haɗi kanjum wiyete shirku malla ma ɓi adama o rewatana allah tan o hawtata allah be tana allah to ɗum hayre o sehi ɗum leggal o jooɗi o rewan kanjum man tan o rewata o nasta nder toon ɓe mbiyan ɗum shirku malla bo wakkati ha o rewata allah ɗo o ho'atana allah bo o hawta be allah ha dewal ngal o rewata man ɗo man wiyete shirku yoga nder modiɓɓe bo ɓe passiri ko woni shirku man accuko jawmu deftere waddi ha ɗo ɓe mbi wa huwa sarfu shay'in min anwa'i l ibadati li gayrillah wa huwa sarfu shay'in min anwa'i l ibada li gayrillah kanjum wiyete ɓi adama o firlita gotel nder dewe man ɗo wala keniɗo dewal man ɗo sey allah o waɗana dewal man ɗo tana jawmirawo subhanahu wa taala ni modiɓɓe woɗɓe bo ɓe passiri shirku bana tawhidi latti mari darja ha allah ɗo banni shirku bo latti kanum man ɓurdan guedde fuu hallugo jawmirawo wiyata nder ayaji ɗuɗɗe allah wolwani haala shirku o wiyata innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'wahu nnar wa ma lilzalimina min ansar allah wiyata ɓi adama kawtano allah allah harmini aljanna dow maako joɗorde maako moɓorde maako ñalade dargal wiyete yiite e ande bo waɗana yimɓe toñiɓe ɗo walloɓe ni kam allah o walli o wanginani en ha aya kaɗo man ɗo wala ɓurdan ɗum toñange bana shirku kam ɓurdan toñangeji fuu sahaba en annabijo sallllahu alayhi wa sallama nde aya jippi alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulm jawmira o mantan yimɓe nuɗɗinɓe allah wi yimɓe ɓen ɓe nuɗɗini
eɓe jillay her imanaku maɓɓe ɗo bo toñange ko seɗɗa. aya man ka sahli sahaba en ɓe mbi kadi har meɗen ɗo woodi mo toñaki hoore mum, wala ɓi adama mo toñaki kam, wala kisanɗo toñago. ɓeɗon jawa ɓe gari ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam. aya ka kam ɓe paamay ka. allah wi ɓi adama nuɗɗinɗo e o toñaki bo o jillay ha imanaku mako ɗo toñange, ɓe paamay haala majum. annabijo kanum man ɗo wiyata ɓe kay na bana pamru non aya man, on nanayi woliɗe gorko salihijo kanum wiyete lukman. lukman nde wari ɗo waɗana ɓiyum nasiha o wiyata inna shirka la zulmun adim. shirku ɗum toñange mawɗo ni kam. alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmu ha to toñange nga allah wolwani ha ɗo ko nufaɓe maga ɗo ɗum shirku ɗo. ayaje gonɗe ha suratu lukman kanje ɗen bangini mana zulmu ha to. kanjum jawmirawo wi ha ɗo inna shirka la zulmun adim, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun adim. ta hawtan allah ya ɓinguelam, ngam shirku hawtan go allah ɗo ɗum toñange mawɗo. ha ma o nandi dini ɗum o wi shirku ɗo ko lattide ɗe fodde gabbel sanawal. yiite to huɓɓi kukon yiyeten moftoto ha yiite ɗo, gotel man ɗo latti ɗum shirku ɓi adama hawtani allah. kangel man ɗo ngel nasta nder ñiɓe, ngel nasta malla bo ha nder tapaje. enen ka en mbawata gi en kungel man yaake feere ko ɗum ñiɓre hani noon nder ñiɓe duña ɗo. o wiyata yati biha allah, allah waddan shirku man ɗo ñalade dargal. hitoro ɓi adama ɓe shirku man ɗo hollata shirku ɗo ɗum geddal mangal. no ngal famɗiri fuu jawmirawo waddan shirku man hitoro jeyaɗo muɗum be shirku man ñalade dargal. muaz ibnu jabal allah cenɗo yerdomo oɗo yaada be annabijo sallllahu alayhi wa sallama. annabijo wiyatamo ya muaz, a andi ɗume wiyete hakke allah dow jeyaɓe mako na, e ɗume wiyete hakke jeyaɓe allah dow allah? o wi mi anda. allah be nulaɗo allah ɓurata andugo. o wi hakke allah dow jeyaɓe allah kam ɓe ndewa allah ta ɓe kawtanamo ko ɗume. kam ɗum holli shirku ɗo ɗum geddal mangal, ɗum geddal kallungal. ko wiyete haqiqa shirku man bo na to ɓi adama kanum man ɗo sehi leggal joƴƴini sujidanigal tan kanum woni shirku. bana heferɓe makka gaɗanno, na sey to a sujidani hayre malla a sujidani hoosere, na kanjum tan woni shirku. kala hunde ndeɗo a jogitake nde nde nafete nde torrete gaye allah a sujidanande, a waɗanande do a doggitiranɗe, to woodi ko waɗima ɗo woni a waɗi shirku ha dewal maɗa. jawmirawo inna allaha la yahfiru an yushraka bihi wa yahfiru ma duna dhalika liman yasha. allah o yafata ko jeyaɓe ma ko kawtanamo no hawtanemo ha dewal, amma allah o yafoto ko luuti non kam ha gedde ɗo bo mo muy yafanako. ha hadisewol qudusinkewol jawmirawo wiyata mi tagi jeyaɓe am ɓeɗo hunafa, asli maɓɓe ɗo ɓeɗon dow tawhidi, ɓe miiliɓe ɓe accani shirku, amma fajtalathum shayatin, sheyɗanuji ngari cottiniɓe dow lawol ngol gonga, gartiriɓe dow shirku. yadama kanjum o toro allah tabititgo dow gonga, o toro allah tabititgo dow tawhidi, ha o maya o yaha o hawra be jawmirawo oɗon dow tawhid. shirku ɗo ɗum geddal mangal, ɗum geddal kallungal, ko hollata mawnugo geddal man ɗo ngam ɓi adama o hooci hunde nder tagale allah, kungel tampugel wala no ngel foti o wara o fonagel be allah. kanjum hollata hallugo geddal man, ngam allah o jaynitake ha kala ko ɗume pat. bana wari ha hadis jawmirawo wi o jaynitake her yimɓe ɓen hawtanoɓe mo, rewoɓe gaye allah, ko luuti allah, labbiɗi yimɓe cudidanta, ɓiɓɓe adama en ɓe yimɓe doggitirta, tammoɓe kumtanan ɗum haajeji muɗum. allah o jaynitake her kuuje ɗeɗo paɗɗe nafata ɓi adama, e torrata ɓi adama, kuuje man ɗeɗo paɗɗe bukaɗe ha jawmirawo subhanahu wa taala. shirku man ɗo derriraɓe modiɓɓe tawhid ɓe mbi shirku ɗo sendo geɓe ɗiɗi. nde en bolwani hallugo shirku, en bolwani geɓe tawhidi, boɗɗum bolwanen geɓe shirku bo. shirku ɗon mari geɓe ɗiɗi, ɓe mbi geɓe ɗiɗi ɗe shirku man ɗo, yeɓre arande ka woodi ko wiyete a shirkul akbar, yeɓre ɗiɗaɓre woodi ko wiyete a shirk al asgar. yeɓre arande kam a shirkul akbar, shirku mawɗo. shirku mawɗo ɗo mana muɗum bana mbinoɗen nane, wa huwa sarfu shay'in min anwa'i l ibadati li gayrillah. shirku mawɗo ɗo kanjum wiyete ɓi adama o hooca gotal nder dewe wala garanteɗo ngal sey allah waɗanagal tana allah, ɗo wiyete shirku mawɗo.
shirku mawɗo ɗo allah yafata ko ɓi adama mayruɗo ɓe shirku mawɗo. ayaje bolwanɗe allah wi harmini aljanna dow ɓi adama kawtano allah, allah yafata ko no hawtanemo. allah wi annabijo wahyama her maɗa bana wahya her artuɓe ma, to ɗo waɗi shirku ha dewal maɗa nda kuuɗe maɗa girban. ayaje ɗeɗo kam fuu ɗe bolwanan a shirkul akbar, shirku mawɗo. shirku mawɗo ɗo to ɓi adama tabiti dow ton o maayi dow majum allah yafata ko mo her shirku majum. bana ɓi adama o hooca masalan nder dewe wala garanteɗo de sey allah, nder dewe man bana hirsugo, en andi hirsugo ɗo ɗum dewal, bana dalila man tammi wargo jamu deftere o tammi wolwango ɗum ha anwa'ul ibada none dewe. hirsugo ɗo ɗum dewal bana julgo suumago, dagata ko ɓi adama firlitana ɗum tana allah ɗo, hirsugo man bo banni ɗum dewal, dagata ko ɓi adama o firlitana ngal tana allah, dagata ko ɓi adama o hirsana goɗɗo, dagata ko ɓi adama o hirsana hunde ngam ginnawol malla ngam hayre malla ginnawol laɓɓitiri mo waɗa hunde man, ɗum dagata ko ɗum pat yaran ɓi adama ha shirku bo ha yeɓre arande kayre ɗen wiyete a shirkul akbar. yeɓre man ko hollata hallugo maare modiɓɓe mbi wa hadha nawu min ashirk yukhriju min almilla. yeɓre nde ɗo nder shirku yeɓre arande ɗo aran kam nde wurtinan ɓi adama dina sam, nde daynan ɓi adama silama. bana nagarɗam ɗon mari bonnoji ɗo, woodi islam dina bo ɗum mari bonnoji, gotol nder bonnoji man to ɓi adama huwi ɗum o wurtoto dina man. ɗume wurtinta ɓi adama dina islam ɓawo o julɗo to o huwi gotel nder yeɓre arande ha geɓe shirku ɗo. shirkul akbar kanjum wiyete shirku mawɗo. ɓe mbi nder hallugo yeɓre man shirkul akbar man ɓe mbi wa yuhbitu amala sahibihi, ɗum yirbinan kuugal goɗɗo kuuɗo shirkul akbar man. kuuje ɗeɗo ɗiɗi kalluɗe ɗeɗo cawiɗe shirku mawɗo. aran kam ɗum wurtinan ɓi adama dina, ɗiɗaɓol bo ɗum yirbinan kuuɗe maako. ko hollata ɓi adama man kanko man ɗo ɗum yirbinan kuuɗe maako, aya kam mbinoɗen nane allah wiyata annabijo walaqad uhiya ilayka wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amalu. wahyama her maɗa ya muhammadu bana wahya ha annabo en saliɓe, to ni a waɗi shirku ha dewal maɗa nda kuuɗe maɗa fuu girban, wala ko lattoto luttata ha kuuɗe ma, wala takunanna min alkhasirin, a lattoto bo nder yimɓe rusɓiɓe. yeɓre nde ɗo mawde ha nder geɓe shirku ɓi adama o haɓa lawlaw o daytode o larto kuuɗe maako ɗe huwata. to o laatake ha dewe maako ɗo woodi dewal, masalan do'a ɗo na mbiɗen ɗum dewal, yiiditorago na ɗum dewal, to woodi ko allah jarribi goɗɗo ɗum ñaw masalan o heɓay ɓiɗɗo malla luumo maako yahay kuuje maako bonnake, malla kanko man woodi ko o mari haaje o humta haaje maako ha duniya ɗo, o laarto oɗon huusita o toro allah na, oɗo yiiditoro allah na, oɗo ewno allah na, to oɗon waɗa ɗum kam ɗo ka o hisi yollago ha yeɓre nde ɗo. amma to o laatake to woodi ko hiɓorimo ha duniya ɗo, woodi her o doggitirta, layayel maako gongel ɗon malla bo leggel gongel ɗon, woodi ɓi adamajo goɗɗo kanum on o barkiɗinto ɗo kam o hakkila oɗon ha nder yeɓre arande nder geɓe shirku ɗe ɗo, e to o maayi oɗon huwa yeɓre nde ɗo mawde nder geɓe shirku man bo o nassan ha ayaje ɗe bolwanɗen caaliɗe bolwanɗe hallugo shirku ɓe hallugo gedde shirku majum. yeɓre ɗiɗaɓre ha nder geɓe shirku modiɓe tawhidi e mbi woodi ko wiyete a shirkul asgar, shirku pamaro. aran kanna en bolwani shirkul akbar, shirku mawɗo en kolli kiita muɗum. ɓe mbi shirkul asgar kam duna shirk al akbar, ɗum lessan shirku mawɗo kam, ɗum hewtinta goɗɗo ha wurtago diina kam. amma to ɓi adama dogake dow majum huwan ɗum ngam hallugo majum, kanjum bo foti ɗum yaha ɗum yettina goɗɗo, ɗum mawnina ɗum, ɗum yettina ɗum ha shirk al akbar, bimana ɗum ɗon darajat, ɗum ɗon dow. ɓi adama oɗon na shirkul asgar, oɗo huwa ɗum, oɗo huwa shirkul asgar ɗo, o anda sam yake feere o ƴaɓɓo dilla ha shirkul akbar ha hulete man toon. amma to oɗon ha shirkul asgar man o wurtaki ɗo, ɓe mbi yeɓre man nde ɗo kam kanjum kam ɗum yettinta ɓi adama ha wurtago diina, amma ɗum nakkisan tawhidi maako, o anda bo oɗon nder shirku, lattago maako oɗon nder shirku man ɗoni ɗum hunde hulnide. modiɓɓe diina islam ɓe dokki misaluji, bana dokkiɗen misaluji caaliɗi ha bolwanaɗi ɗo. shirkul asgar man ɗo ɓe mbi kanum man hoore muɗum man bo ɗo sendo geɓe, shirkul asgar man ɗo sendo geɓe. ɓe mbi shirkul asgar man yaake feere ɗo ukko ha kuuɗe ɗe ɓi adama huwata.
emi shirkul asgar yake feere ɗo ukko ha konngudi ɗi ɓi adama wuftata wolwa hake feere o wolwa haala man latto ɗum shirk al asgar. Shirkul asgar yake feere ɗo ukko ha nder ɓernde ha anniyaji ko wonata ha nder ɓernde. En puɗɗiro yeɓre arande ha shirkul asgar. Shirkul asgar ɗo ukko mbiɗen ha kuuɗe ɗe ɓiɓɓe adama en kuwata. ɓe mbi misalu man ɗo bana ɓilgo layaru. ɓi adama o ɓila layaru ha dande maako, malla bo karlol gongol noon o ɓila ha dande maako, malla bo yawo wongo noon o haɓɓanago. ɗo man ɗum shirkul asgar, amma kanjum man ɗo ha kuuɗe ɗe ɓi adama huwata. amma to ha ɗum latto shirkul asgar ɗo sey to ɓi adama haɓɓi ha nder ɓernde muɗum, kanjum ka ɗum sabab noon nafo torrowo kam Allah o waɗi tori ɗum ha Allah noon. amma ɓe mbi to o waɗi ha ɓernde maako yawo ngoɗo kanko gon woni ɗume fuu, layaru ndu o ɓili nduɗo kayru ndun woni ɗume fuu, ɓe mbi ɗo kam dilli ha shirkul akbar, ɗum salake shirkul asgar kanjum kam mi tammi en paami derɗaɓe. amma to latake kanjum man o ɓili ɗum sabab o yaha o ɓadoro ɗum ha Allah, ɓe mbi kanjum man kam ɗum lattoto ɗum shirkul asgar. amma to ɓi adama dogake dow majum, ɓi adama kanum man ɗo yahan yettoyo ha yeɓre mawde goo, kayre nden wiyete shirk al akbar. masala ko larani haala layaru ɗo derɗiraɓe foti bolwanen dow majum, ngam woodi ko wolwa dow majum haala layaru. goɗɗo feere wolwa woppo ko woli dow layaru man ɗo latto ɗum gonga, goɗɗo feere bo wolwa woppatako ɗum yidgo jillugo hakkiloji yimɓe noon, malla bo yidgo ha sora be layaru majum, yiya ayaji goɗɗe jogoɗe acca goɗɗe, hoca hadiseji goɗɗi acca hadiseji goɗɗi. ɗo nanema kan joni sha'nul mubtadi a, yimɓe ɓen luɗɓe sunna annabijo sallllahu alih w sallam banni ɓe gayi ko ha toy. to ɓe gari ɓe giɗi e bolwana hunde ɗo ɓe kowa dedei ko yadata ɓe misage maɓɓe, ko yadata ɓe ko ɓe mari haaje, ko yadata ɓe ko ɓe mari haaje, hadiseji goɗɗi nassiji goɗɗi kamɓe e mbirna ɗum. layaru ɗume wiyete kiita majum, asli kiita layaru kam kanjum man ɗum shirk, bana mbiɗen ɗum shirkul asgar e ɗum bid'a bo. annabijo sallllahu alayhi wa sallam wiyata man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. ko moye fuɗɗi hunde ha dina ɗo nde wala ha dina man nde lortetende no nde wayi fuu. layaru man ɗo ndu fuɗɗa ndu tawaka zaman annabijo sallllahu alayhi wa sallam. ɓi adama o susɗata o waddane o wiya annabijo hooti layaru, malla hoyi karlol gongol ɓilani goto nder sahaba en, malla hoyi karlol gongol ɓilani ɓinguel man ngel yamɗiti, wala ɓi adama susɗata waddane nassiwol majum. amma layaru man ndun hoore muɗum ɗo modi ɓe islam gari cendi ɓe mbi layaru man hoore mum bo ɗo sendo geɓe ɗiɗi. layaru ɗo sendo geɓe ɗiɗi, layaru ndu ɓi adama ɓilata. ɓe mbi layaru lattindu be alqur'an, be layaru lattindu be inde ginnaji, be inde cheyɗanuji, be ñiiƴe fowru ko nandi e muɗum. geɓe ɗeɗo ɗiɗi ɓe cenniti ɓe gaddi kiitaji geɓe man. ko waɗi gadduɗen geɓe man ɗo derɗaɓe ngam ko wolwa dow layaru man ɗo, goɗɗo wara wiya kaɓɓe layaji ni noon dilla sennitay geɓe man bana modiɓɓe dina islam cendidiri geɓe majum. alhaali bo ɗum ɗon mari tafsir ha defte modiɓɓe. yeɓre arande kamɓe mbi layaru windandu be alqur'an, ayaji alqur'an ba ayatal kursi, malla falaki, malla nasi, malla askarji garɗi ha sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallama, ba sayidul istighfar ko nanni e muɗum, moltoje goɗɗe ɓi adama winda layaru majum ɓila layaru ma. yeɓre nde ɗo ha layaru kam nokkita maru, layaru ndu ɓi adama winda ɗum inde Allah, ɗum ayaji Allah, malla ɗum hadiseji annabijo, malla kanjum man ɗo ɗum ayatal kursi ko nandi e moɗon. yeɓre nde ɗo nokkita mare. modibbojo biyeteɗo cheikh salih fawzan ha deftere mako kitabu tawhid, to ɓi adama o woodi haaji foti o lorto o laara de ko modibbojo oɗo wolwani haala layaru. en mbiyan hara gare boliɗe bo ɗume wiyete caahi ɗum ha konngol. o wi konnguɗi ɗiɗi ɗi modiɓɓe ngari ha ɗo. layaru windandu be inde Allah ndu dagotona ndu dagatako. ɓe mbi konnguɗi ɗiɗi. konngol aranol kam ɓe mbi layaru to ndu lattake be inde Allah be ayaji Allah, ɓe mbi ɓi adama ɓilan yiditoro be ayaji majum. konngol man ɓe lencitingol ha yoga sahaba en ba abdoullahi ibni amre ibne l as wari riwaya ha aicha o wi, bana mashab ha imam ahmad ɗum wari ha toon bo riwaya ɗo ɗum konngol aranol ngol wari ha sahaba en. layaru ndu weɓiɗen derɗiraɓe, layaru windandu be inde Allah be ayatal kursi, malla qul huwa be nasi be falaki.
wiɓe en kamɓen layaji meɗen ɗo yeɓre nde ɗo man ɓe koyi ɓe kujjori deɗe ko ɓeɗo man bolwi ɓe kuɓidini dow layaji fuu yimɓe jaha kaɓɓa layaji en paamo haala man bo alhaali bo ni ɗum joɗori ha defte modiɓɓe dina islam layaru windorandu ɓe inde allah haɗon luural waɗi yeɓre ɗiɗaɓre bo konngol ɗiɗaɓol bo wi dagata ko kayru man bo dagata ko ɓi adama ɓilandu ko layaru windorandu inde allah dagata ko ɓi adama ɓilandu haɓɓandu ha ɓernde muɗum malla ha dane muɗum malla ha mota muɗum malla ha ɓinguel ko inde allah windi ha layaru man dagata ko konngol man goɗɗon lencite ha sahabo en annabijo sallllahu alayhi wa sallama nder sahabo en man abdoullahi ibni mas'ud nder sahabo en man abdoullahi ibni abbas nder sahabo en man ɗo uqbatu bnu amir hudayfa ko nandi e maɓɓe sahabo en ɓeɗo kamɓe man bo ɓe jeehi ko layaru windorandu ɓe inde allah bo dagata ko ɓi adama ɓilandu e ɗume wiyete hujja maɓɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam wiyata inna arruqa wattama'ima wattiwalata shirk hadise on ngol imam ahmad be tirmisi pilli annabijo wiyata moccoje ɗen ɗe inde allah wala ha muɗum shirku ɗon ha moccoje majum be tama'ima ko wiyete layaji be ko wiyete tiwala kanjum wiyete ɓi adama waɗa hunde charme ha o charmira debbo be majum ɗum pat annabijo wiyata shirk ɗum hawtango allah ɗo hadise on ngol ɓe kujjori yeɓre arande konngol aranol go e mbiyata ana hadise ol annabijo inna ruqa wa tama'ima wa tiwalata shirkun ɗo tama'im ɗi annabijo wolwani layaji ɗi annabijo wolwani ha ɗo layaji ɗi inde allah wala ha muɗum konngol ɗiɗaɓo noon wiya ɗo kam na tahsis gaddon hadise ol gongol kadi ko hollata ɗum layaji ɗi inde allah wala ha muɗum kam ji annabijo wolwani min kam min ɗon jogui layaji fuu annabijo wolwani ha hadise ngam annabijo wi wattama'ima e layaji annabijo suftidiray e ko waɗi mbiɗen ruqa kam sey ruqaji annabijo wolwani ha ɗo moccoje ɗe gonay to inde allah ngam woodi hadise ol wari annabijo wiyata sahabo en aridu alayya ruqakum la ba'sa bi ruqa ma lam takun shirka annabijo wi pe'ine dow am moccoje moɗon wala gacce ha moccoje moccugo goɗɗo fanna shirku wala ha moccoje majum kanjum bassirɗen ruqa ha ɗo annabijo wolwani ɗo moccoje ɗe gonay dow shirku moccoje gonɗe dow shirku kadi kanje man ɗum shirk amma layaji kam annabijo wi wattama'ima wattiwalata shirk kanjum konngol ɗiɗaɓol ngol ɗo ngol ɓuran sembiɗitko ko layaji man ɗi latti ɓe ayaji alqur'an bo modibbojo cheikh salih l fawsan tedduɗo oɗo wiyata ko ɗum latti ɓe ayaji alqur'an bo dagata ko ɓi adama o ɓila layaru man ngam ko waɗi dagata ko goo kam ɗum biɗɗa mbiɗen annabijo waɗay ɗum hunde to nde lattake nde biɗɗa bo ɓi adama huwatande ko ɗum latti ɗum pilla ɗum ha yoga sahabo en bo ɗiɗaɓol bo ɓe mbi ko waɗi ɓi adama ɓilata layaru majum man ɗo ngam saddan lidharia sukkugo lawol man maɓɓa to en maɓɓitani yimɓe en mbi jotta kam layaru ndu kam ni ɓi adama ɓilandu ɗo foti ɗum saalo ha ɓi adama kanum man ɗo yaha yettoyo ha layaji goɗɗi bo e ko waɗi dagata ko ɓi adama ɓila layaru ko ndu alqur'an man o wi konngol tataɓol man ko waɗi sababol tataɓol man ngam layaji man inde allah woni ha maji ɓi adama ɓilɗo layaru man foti o mehɗina inde allah o nastida be layaru man ɓawa suudu babal ngal coɓe goni ha muɗum sababuji ɗiɗo mawɗi tedduɗi e hadisewol ngol mboluɗen annabijo wi attama'ima o suftidiray layaji man ɗo konngol ngol ɗo man ngol wi ko layaji man ɗi latti ɓe ayaji alqur'an ɓe hadiseji annabijo o man dagata ko ɓi adama o ɓila layaru ɗo kam yeɓre arande nder geɓe layaji mbiɗen kayre man ɗo luural waɗi ha modiɓɓe amma yeɓre ɗiɗaɓre wala luural ha modiɓɓe yeɓre ɗiɗaɓre man kam layaru ndun ɓi adama o ɓila ndu alhaali inde ginnaji ɗon ha maaru inde cheyɗanuji ɗon ha maaru inde annabo en malla bo ko wiyete talasim ɗo numéro ji ya famata ko woni maɗa muɗum ha numéro ji man malla bo tawa mimiji goɗɗi ɗo tokkotiri be lam alifiji layaru ndu kam modiɓe islama ɗo potti ɓi adama ɓilata ndu ɗum shirku woto ɓi adama o waɗi ɗum shirku man ma yahan yettoyo ha shirkul akbar ngam ko woni ha nder layaru man ɗo inde ginnawol dagata ko ɓi adama o yiditoro tana jawmirawo subhanahu wa taala layaru ndu ɓe bolwani shirkul asgar ha ɓe poɗotirta kam layaru ndu molwanɗen ha sali ha yeɓre arande yerɗiraɓe ɗo woni dammuɗum ko wolwana haɗa masala layaji to ɓi adama o woodi haaje ɓesditorago
ha masala man bo o lorto ha deftere nde mbiɗen kitabu tawhid nde cheikh salih fawsan o windi ɗum o feccini dow masala man jamum foti ko mbolwuɗen ɗo en dokkay hakke muɗum to ɓi adama woodi haaji o lorto ha toon o laara ɗo woni amana ilmiya ko woni amana ilmiya modiɓɓe islam ɓe mbiyata ɗo amana nga andal tawari a tawi haala ha deftere ɗo nakko ako marɗa haaji tan ngara mbolwana yimɓe ngam ɗum yadan be rayu maɗa acca ko a wala haaji kam ɗo kam ɓe mbiye a wujji a waɗay amana ha andal ko woni amana ha andal kam ko konngol ngol tampugol bo ko ƴangol gaddagol non mbolwa ɓaawo man gadda hujjaji ko hollata konngol man ngol tampugol ɗo man ɗo derraɓe hoygo jotta kam jogo abdoullahi ibni amre ibne as ngam kanum man ɗo wi layaru ma ɗo ayaji alqur'an konngol man ngol lencitama ha muɗum warani noon ammam no wiya yimɓe jeyi ɓilo e layaji moɗon alhaali bo kanjum man ɗo feecina ha defte modiɓɓe kam kanjum man ɗum bofol mangol ummatore fintanagol lorto bo janga famtindo haala majum fintanaka dina ɗo na ɗum rayu na ɗon rena ruhsa hoytimma modibbojo oɗo aɗon rena ko wiyata to wolu haala man woodi hoytimmani tokkoɗa to haala ka bo ɗum mari saɗele ni loroɗa modiɓɓe mbi man tatabba ruhasa l ulamai tazandaka ko moye ɓi adama o tokki hoytimmaji modiɓɓe noon o tokkoto hoytimmaji o lattoto ɓi adama biyeteɗo zindique to ɓi adama o lattake zindique bo ɓi adama wato jottiɗo kempe ha hallede kalluɗo jamu kanka se hoytimmaji noon o tokkoto dina ɗo ɗaɓɓita ko allah wi ko annabijo allah wi ko sahabo en kamɓe on ɓe kuwi kanjum man bo ɗum waray ɗum fiyotiri be nassiji garɗi ha alquran kadi derɗaɓe to lattake jottagam konngol sahabojo kanko noon o wi haalani noon en kooci haala man noon ngam o wi ka ko en daari nassi woodi nassiwa gonga luuti en koocan kam nden kam en ɗum lorna tum mbiɗen jeyi ñaamen bamɗe bo ko waɗi acceten kusel wamde ɗo daɗa en ɗum kusel paygel ñaamen ngam wari konngol abdoullahi ibni abbas ha konguɗi ma ko daknuɗo ñaamgo bamɗe ɗe guiyeten ɗo amma nassi wari annabijo harmini bamɗe ɗe mbaɓɓotoɗen ɗo ama haybar ha ɗo en koyi konngol annabijo accuɗen konngol abdoullahi ibni abbas kanjum ɓi adama si o finta o janga o faama deɗe ko wolwa majum kala konngol fuu ha nokkure muɗum o tabitina konngol man ɗo kangol man ɗo ngol luuray be nassiji goɗɗi na ko a nassiyol gotol aɗo jogi nder hujjaji man annabijo wi man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi annabijo wi ko moye ɓili hunde o ɓilori be hunde man allah accidanmo ɓe hunde man allah cenɗo kan man ɗo tugnamo ha hunde man allah wala haaji maako ɓe hunde man fuu allah wi annabijo wi shay'an hunde o suftidiray haala yaru man ɗo seydu latto ɓe inde allah na to lattaki ɓe inde allah na annabijo suftidiray o wi to a ɓili hunde ni an man a tugnama hunde man ɗo nder kuuje ɗe shirkul asgar mbiɗen nder kuuɗe ɗe ɓi adama huwata shirkul asgar yake feere mbiɗen ɗum latto ha konngudi ɓi adama wolwa hunde ɓe mbiya ukkake ha shirkul asgar nder konngudi man modiɓɓe tawhid ɓe ɗon gadda misal bana ɓi adama wiya masha allahu wa shi'ta walla wiya lawla llahu wa fulan lama najawtu masha allahu wa shi'ta ɗo allah muyiɗa an bo wa shi'ta hawti ɓe wawu annabijo sallllahu alayhi wa sallam o nani goɗɗo ɗo wiya ɗum annabijo wiyata mo ɓul masha allahu wahda to a wari a wiyan allah muuyi kam mbiya allah muuyi feere mum noon ta waddu inde goɗɗo ha majum e to a yiɗi a wiyan masha allahu man bo a yiɗi waddugo haala goɗɗo nden kam mbiya ɓe summa kadi mbiya masha allahu summa shi'ta acca wawu kam ngam wawu kam littashrik ta waddi wawni ba a waɗi shirku a hawti allah ɓe jeyaɗo muɗum kanjum to ɓi adama o wi masha allahu wa shi'ta ɓe wawuwol ɗo man bo ɓe mbiya o waɗi shirkul asgar gal ɗume mbiɗen gal konguɗi nder majum ɓi adama o wi sonano ngam allah ɓe wani hande kam mi daɗata ɗo man bo ɓe ɗon limta ɗum nde shirk asgar to waddiri ɗum ɓe wawu lawla llahu wa fulan sonano ngam allah ɓe wani kam hande ɗo mi walan hude mi ñamata mi daɗata ɓe mbi ɗo man bo to ɓi adama yiɗi waddugo ɗum wadda ɗum ɓe summa sonano ngam allah ɓawoɗon wane malla hooti wane lawla llahu summa fulan hande kam da mi heɓatano kaza ɓe kaza amma to waddiri ɗum ɓe wawu ɓe mbi o waɗi shirkul asgar ha ɗume ha konguɗi aran ka en bolwani ha kuuɗe ɓe mbi sey ha hunde woore kayre kam ɗum dewal modiɓɓe woɗɓe mbi ɗum dagatako ko ɓe summa bo goɗɗo waddata ɗum ko ɓe summa kanjum kam allah tan mari ɗum bana ɓi adama o wiyata tawakkaltu ala llahi summa ala fulan ko ɓe summa bo ɓe mbi goɗɗo watta ɗum ngam tawakkul kam allah on mari ɗum yofku fi mum fuu dow allah ɗo
Allah on mari ɗum ɓe mbi ko be summa bo goɗɗo dayto ɗum goɗɗo wiya tawakkaltu ala llahi tan mi wakkallake dow Allah mi yofifi am dow Allah ngam wala marɗo tawakkul sey Allah jawmirawo wiyata ya ayyuha nabiyu hasbuka llah hey anan nabijo Allah heƴima e Allah o heƴi tokkiɓe ma ɓe mumini en ɗo shirku ɓe mbi gal wuttudu konguɗi e shirku ɗum latto gal wuttudu anniyaji mbiɗen anniyajo ɗo ɓe ɗon dokka misal majum bana riya ɓiyadama o huwa kuugal ngam nanirma malla ngam ha ɓe mbiya to huwi kuugal man banniɗo ɓe mbiya ukkake ha shirkul asgar gal wuttudu anniya nga ɓiyadama mari ha nder ɓernde mum annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi ɓurdan ɗum ko kulanmi dow ummatore am shirku pamaro to ɓe mbi ko tabitinta woodi ko wiyete shirkul akbar woodi ko wiyete shirkul asgar gam annabijo indi ha ɗo shirk al asgar ɓe ƴami annabijo e ɗum gay annabijo wiyata arriya ɓiyadama o huwa kuugal ngam ha yimɓe giya o yiina yimɓe Allah cenɗo wiyata bone wodani juuloɓe ɓen to ɓe ɗon juula kamɓe man alhaali maɓɓe haɓe giina yimɓe kanjum jangu deftere o wi ɓurdan ɗum mawnugo ko Allah o haɗi ha dow lesdi ɗo shirku ko woni shirku man kanjum wiyete dawatu gayrihi maa rewgo Allah man be tana maako toro Allah man be tana maako o wi wa dalilu qawluhu taala ko wiyete dalila dow ko mbolwuɗen ɗo konngol Allah o wiyata wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an ndewe Allah e ta kawtane Allah bo ko ɗume ha dewe moɗon en moɗon woni bo haala shirku man be geɓe muɗum fuu aya kaɗo man ko ɗon ha suratu nisa modiɓɓe fassiroɓe deftere Allah ɓe mbi ɓe indani aya man ayatul huquqil ashara ɗo bo ɗum fayida ɓi adama o anda ɗum aya kan mokka hakkeji sappo ngam Allah nde wolwani aya man ɗo hakkeji sappo kalkal goni ha aya majum ɓi adama to woodi haaje o tabitina hakkeji man o lorto ha aya no gas ha suratu nisa Allah yuwabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum Allah wolwani hakkeji sappo ha aya majum en keɓata wakkati ha peccinen hakkeji man amma ɓi adama o mando modi ɓe indani aya majum aya al huquq al ashara aya hakkeji sappo en ɗottoro jawmirawo o fonda en o riska en hutinirgo ko janguɗen majum Allah on kanko wiyete bawɗo dow majum kanko wiyete anduɗo subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa aleykum salam ɗo ɗum ƴamol ngol derra o ƴami ha ɗo o wolwani masala haala goɗɗo e hakke feere o wiya jungo mako ñaani o heɓan ceede malla bo yitere mako maji o yiyan goɗɗo on mo wayriyigo malla kosgal mako ñaañi kanko man o waɗan jahangal malla paɗe mako mbaɓɓotiri ko nandi e majum kanjum man ka woodi e ɗum tawa na asri ka wala ɗum tawa ɗum wala asri wala nasti noon dow majum wari ɓi adama masalan to jungo mako ñaañi o heɓan ceede malla kosgal mako ñaañi o waɗan jahangal yitere mako maji kanjum man ka e hakke feere ka ha yimɓe kaɓɓana ɗum mara mboɗa be majum her sum goɗɗo o wiya masalan jooɗorde mako nande malla ñamre kanum man ɗo to maji o tabitini fakat o jooɗoto mayiti waɗan mayiti ɗo ɗum taɗayyur kanjum man ɗum nassan ha nder tiyara mboɗa annabijo bo haɗi mboɗa ko annabijo yiɗi kam kana yujibuhul faal kanjum wiyete mbiyeten alfaalu ɓi adama o alfaalu hunde wonde to yi hunde wonde nde fottanimo ɗum welomo ɗum fottanamo amma kanjum man ɗum wara ɓe ñaygo jungo amma ko nandi e majum kanjum man kam wala ha ɓi adama timi ɗum tawi ɗum ɓi adama o haɓa o ɓilira ɓernde makko ɓe Allah ta o ɓilira ɗum ɓe ñaygo jungo ɓe ñaygo kosgal ɓe waɓɓotirgo paɗe kanjum man ka fu o dayto o toro Allah on kala ko mari haaje pat jawmirawo tabitinamo ɗo majum ɗo wiyete tan wakkati men ɗo billahi wassalamu aleykum wa rahmatullahi النيران وارتقبي إشراقة فجر تمحو ظلمة ليل هانا تمحو ظلمة ليل هانا سندك حصونك بجهاد وسيطرق